ceerno sinciri saare mboy eɗen gandi ceerno mawɗo alhaali mum o fuyi ko sippiro ngo ko sippiro l'islam cayɗe ko sincide ko l'islam woni komo sinciri de mboy ɗum wonno koyngal maɓɓe hanga men ɗo waɗi atullahi ɗo mboy nden jonde mum so tawi eɗen ɗo mbawi wadde jonde nde baasi ala so tawi kadi eɗen mbawi yaade ko sal ceerno to mbaɗen hen nden jonde mum nde ɓe gari lamdade ɗum baasi ala ɗum ko teddungal mawɓe ɓe kala ɓe cuurani en ko noon mbarre hen ceerno siraji wi e mbiɓe bisimillah no ceerno bisimino juuɓe ɓe ɗo waɗi atullahi ni e mbiɓe ɗon bisimillah ko ceerno noddiɗo juuɓe ɓe ɓi bisiniɓe moye mawɓe tawaɓe ɗo ɓe so tawi ɓe waɗi hen sifari maɓɓe ko neɗɗo tawano e teskagol ceerno eɗo ceerno jaɓɓi ceerno ibrahima e dentalngal ɗon ɗo waɗi atullahi nden saare so tawi ɓe mbaɗi sifari maɓɓe ɗi waɗi hen komo tawa hen ɗi waɗi kadi mawɓe keddiɓe hen ɓe ɗi woodi koɓe cifi no ceerno wiri ni moye raɓɓitte ga haala wattama e juuɗe mawɓe hen moye hen makko ceerno mouhamadou siraji moye ɗi woodi hen komo jokkitta moye sabu hen ɗi woodi komo faami hen moye ɗum ko bisimilla moɗon oɗo kawmama wi o en nani maɓe dental ɓe fodde ko faami ko sifotoko moye neɗɗo fodde ko faami ko sifotoko koma jooɗo sifoda heɓe sifotta koma jooɗo sifoda heɓe sifotta ɓe totta garamɓe ɓe sifari nano ko woni lamɗi ceere taw ko nano rondi haysi laaɓani hay so tawi laaɓani sabu no arda ɗo ni mo sabu no arda ɗo ni ko ceerno seeko hum ko ceerno seeko umar tan jotto haala tawa ala jeddowo tawa hay goto jeddoɗo ɗum woni jarga o seeko umar allah okkunomo nde moye ƴoyri ɗum ko allah okkunomo ɗum hikma mum ene heddiɓe ɓe moyo heddiɓe ɓe en mbawa tan sifade ene jeddodira en mbawa tan hen sifade seeɗa fodde faamumen no ɗum mo ɓuuri yidde tan tawa eɗen jooɗi jahen tottoyen ɓe ɗo on san jahen tottoyen ɓe ɗo kabaru koɓe garani ko sabu cifagol sifa ceerno moye caɓu cifagol sifa ceerno e golleji ceerno no wonta ko ciforoɗa ko no won tawa an ko cifotoɗa hen ko tawa hana a cifanaɗo tawa ɗum wona a cifanaɗo de hay siko a cifanaɗo hay so tawi ko a cifanaɗo ko a joganiɗo ɗum ƴoyre tawa ano jogani ɗum hen gandal ɗum ɓuuri wonde ko moƴƴi moye ko ɗum ɓuuri wonde ko moƴƴi allahumma salli allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim jahen